ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ciloña taaɓe koɓɓillo daabiya ɓokki jawe kon waktu yoni ha to gudduɗi ndeɓɓe e nder galle Abdullahi Maliki Tambura e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal ɓen ɗannotoɓe ɗallede dewani lawol jamma alarbane jofi alhamisa wonno ko sanga 3h jamma yimɓe temedere tatto en ko kan lana yuwi balli sukaɓe rewɓe jeeyo puɗɗima yiiteden ɗum waɗi ko toon to Ganjola to leydi Mauritanie hoorejo leydi mum gonnoɗo e lappola toon to Belgique lamorgo muɗum Bruxelles gam tawtorede jonde union européenne arte nder leydi muɗum caggal nde o joɗidi e worɓe joomen ngaaluji gam ɗaɓɓirde ɓen nde mbawata addude ngaaluji mumen gollade nder leydi ndi man ketto hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbocca to leydi Mali jagorɗo kuɓɓam gendi leydi ndi holliti jeeyi sababu kuppiraji courant e kala saha ko guyka ko fate carburant kene tolno 19 milliards woni ko yitane wujja to leydi Guinée Conakry ko fate banggue mayɗeli e wargoji lebte bannoɗi 2009 28 septembre ɗum noon jeeyi sababu Moussa Dadis Camara yaadiɓe mum jogori darade yeeso baara ko jeegoma lewru novembre kabruji men mano en ha to Côte d'Ivoire Nigéria Soudan RD Congo Maroc Tunisie ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jaññuɗen fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade ɗum jeeyi sababu Edmark koccatal daringal darnangal guila hittande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e nayyi woni 1984 holko saabi on société darnede toon to Malaisie gam seedede ko yimɓeɓe ñamata e ko jarata e ko poppoto kala alana ɗumen cellal ɓalli haydara ɗum jeeyi sababu noon Edmark ko société mawɗo hande o kuptidinɗo windere nde kala ɓe pewnata ko produit ji ko fati bio aɗa yara tan aɗa yiito hen cellal ɓalli maɗa an neɗɗo joguiɗo caɗele ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala hen sifa no wawi wade so tawi gonɗa koye Dakar lamorgo leydi Sénégal sa jokkodire Edmark ma waw yaade ha toon mbaɗa consultation ɓanduma kala ɗum noon yoɓete ko ujunere mbuuɗu maɓe jiitu kala ko gonduɗa ko wona ɗum ko noon Edmark ɓe jogui ko produit ji moƴƴi taw kadi ko cafroji ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ha tenti noon on gonduɗo e ñaw biyeteɗo drépanocyteuse eɗen gandi ko ñaw mo ganduɗa musata ko ƴiye soora naata e ɗaɗi kala on neɗɗo noon joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala joguiɗo seero sattugo donkowo yaade dow wuro kono ne kadi asma cattuɗo no feewi fode sa ɓattima oɗo hen société ma dañ hen jaam Edmark so tawi aɗa hutoro produit ji mabɓe ene artirma ha e duuɓi maɗa ene dirguita Grèce on neɗɗo jaaɗo ha dañi ɓandu nonne kadi neɗɗo jiɗɗo ɓandu ene wawi walludema daña ɓandu taw kadi wona ɓandu Grèce no yaafa ko wona ɗum ko noon Edmark ene haaɓo ñaw biyeteɗo diabète cancer sukaɓe taratoɓe leecce debbo donkuɗo ɓesnude joguiɗo caɗele goragu joguiɗo caɗele to banggue jimde ñamde ronka ñamde ko nonne kadi kala e mum de Edmark ne artirma ha e sifa mbaji maɗa kala prostate yoga e ñabbuji goɗɗi taweteɗi e neɗɗo kala sa jokkodire Edmark ma yiito hen hoore maɗa ko société baɗɗo fayida hande taweteɗo e nder jokli windere kala kono kadi hande mo ɗaɗi mum puɗi feeñi e nder leydi ndiɗo hen Sénégal kala so tawi noon an neɗɗo jambitowo yogay ɓalli muusoji koyɗe mum koppi mum ƴiye mum kala mum ko wawi wonde sa jokkodiri hen ma wi alhamdulillah aɓe jogui café e produit ji goɗɗi kala fof ko bio a yarat tan aɗa yiito hen cellal ɓalli maɗa sa yiiɗi jokkodirde e oɗo hen société dariɗo e temedere e dow temedere kala gam wallude yimɓeɓe ha mbawa safrade ɗum noon mbatta ko 00 221 77 658 88
42 walla mbiya 77 658 88 42 musidɓe tedduɓe edmarka ene walla yimɓe kadi ha daña golle sa jokkondire mabɓe jiɗɗa koye gollodirde mabɓe ma gollodire mabɓe keɓa produit ji jeeyɗa e mabɓe ha an hoore maɗa mbatta yeyande hoore ma walla mbatta liggodirde e mabɓe mbadden danɗo faade edmark ko société malaisie jilliɗo hande o e nder windere nde kala. musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe jokli windere kawisaji mawɗi kiɗo hen lekki mbiteki gorel teyya e dow meɗen hewɓe yaroɓe gorel te cettima ɗum dañi hen afiyaji mawɗi hay wone ñabbuji goɗɗi ɗi jangtono kay gorel teyya ɓe kolliti ɓe mbi alhamdulillah ɓen joguiɓe dogam cité ko wayno yaroɓe woni ñabbuji goɗɗi kala ɓe kolliti oɗo saaha kamɓe kala ɓe puɗɗima yitude hen koye mabɓe gorel te ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet ala haydara a wulnan ndiyam ma ha wula mbaɗa hen ko jamireɗa aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi ɓandu muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoru donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde endam jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah an lelotoɗo ha jamma jenga ɓandu jaaɗa sa ummima donka tinde ɓandu maɗa ngam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorel te joni joni keptina hoore maɗa sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko jangta e gorel te. sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel te so tawi gonɗa koto kiidira jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi gonɗa koto guuriki jokkodirta koye sohna Deni Ba mbatta ko 77 571 33 10 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi gonɗa koto Mboura Saydou Ndawa mbatta ko 77 388 21 88 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa +1 34 77 01 56 77 nototoma ko Abouso Kawral Fouta Business +1 kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie +1 musidɓe tedduɓe jokkodirene gorel te dañen jaam Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogase jeeɗiɗi yarkomaa hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mon ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba eɗen ñaagui yaafuya no feewi dande noon ene wahli no feewi jeeyi sababu tan ko durmoji garɗi oɗo saaha mo gonɗen jeeyi sababu cosoho goto noon tindininen caggal nde neldi men seeɗa tan wiyen coot ko fade banggue nifga walla ni kilo ñebbe mbaɗɗen dekki ɗum wattake yahata e sarɓe ɗum jeeyi sababu oɗo hen mabɓo no feewi Pape Sirigne Niang ko superfait mo Almadi wonno kam yalti aduna hanki o ɗum noon yalti aduna taw kadi toɗɗono ko 2022 kanko noon ko mal à l'aise tan heeɓimo o wasi hen fittano makko kam wonno superfait mo Almadi noon ko leggal tawetegal walla mbiyen ko wuuro tawetego e nder Dakar jayde Weltare TV nele duwaw dendagal laamu leydi Sénégal kala gartaten koye jokkodiral hakkude Sénégal e Gambie nden jonde noon joɗima hanki o to Dakar lamorgo leydi Sénégal e tawtorede hoore jagode leydi ndi woni Ahmadou Ba kono kadi e cukko hoorejo leydi Gambie kam ɗowi sette timmude giwɗo to Gambie
jonde adinde joɗade ngam oɗo saha tafde catal timmugal hakkunde leydi ndi Gambi kame leydi Sénégal nde tawno ko leydi gotiri ɗon ɗo wiya Sénégambia beele ɓe ndenda golle fandare anniya ha ɓamtude wonande gueɗe dendade hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe ngam wawde jokkodirde cate kewɗe e tawtorede société apixi beele kadi ko fate banggue fewnude booli ha e goɗɗum kala beele kadi wawa yencude fawoye dow gonga beele ɓiɓɓe leydi ndi ɓuura kadi jogade ñiiɓal e jokkodiral ha ɓuura wawde yarude yeeso. Aliou Ndoya kam woni maire commune Dakar Plateau o holliti fandare makko kay ko waylude inde avenue Faidherbe ɗum noon ko wattude ɗum inde hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall ngam golle mum juɓɓude payden ɗum jogori latade kono gase jeenayyi nduɗo henna lewru ma wattu innirede avenue Macky Sall ma iwɗon Faidherbe ha laaɓa ha wiye ceera kaggulaɗe mo Dakar woni port autonome de Dakar liggotoɓe toon taw koye fannu to banggue commercial kame transport kollitino natata ko hofgo juuɗe kono kadi ɓe kolliti on kabaru ɗo yalti ɗo yo nawti toon kamɓe kadi ɓe mbiyani noon ni hande ni janggo ala kala ɗoɓe cakti koɓe yahoɓe hofgo juuɗe kan haala noon ɗo wawi yaltude kala wona e mabɓe kan haala yalti catal tambingal ko fate banggue gollen jeeygu pharmacie ji leydi ndi Sénégal woni ARP ɓe erima wonande population Sénégal nde rentoto no fewi wone médicament ji jeeyteɗe pharmacie ji ha tenteɗo saaha kaɗaɗi toon to Europe ko ɗin goni kaɗaɗi hande o e nder leydi ndi ko wayno ferves taw kadi ganduɗa ko haɗata ko mabɓo kame dolorime ɗiɗo henna kala kaɓoto ko mabɓo e ɗojjo kala nde tawno won borosaji goɗɗi teskaɗi hen nde yimɓeɓe ɓurata wawde rentade no fewi toppitiɓe ittude kurjuraji e balisaji yogay boowe e booli Dakar kam fittude ha laaɓa ko ɓen kay kolliti ɓoyata natano hofgo juuɗe ñiddo ma heewe kala banggueji so tawi kay ala ko gasi caggal nandiral baɗano ngala jaagoɗo finance holliti wonande koɓe ndewata laamugu ko ma yeeɓe kono guila ndena haɗo ala ko gasi haydara ɓe kolliti noon so tawi kay oɗo saaha ala kala koɓe keeɓi hen aɓe gandi kam beddaji kewɗi tunwat gam ɓe kofat juuɗe mabɓe hay goto e mabɓe gollata ɗanle ɗe ndewani lawola ko ene tolno e ujunere e temedde joyo gawowo hakkunde dargueji dande maayo faade Thiès Dakar fayenma Casamance ko ɓe nanga bedda e kaso jeeyi sababu ko jofedeɓe peɗeli aɓe jeeya e ɓen ɗanninoɓe yimɓeɓe goto e gawoɓe biyeteɗo Jean Pierre Mbum o holliti ɗum ɗo henna wona feere moƴƴere jaggude ɓen awoɓe udde ɗumen tene kadi ɗeɗo henna laaɗe ɗe awoɓe jogui ɗe mbawa yaade Espagne nde tawno ɗeɗo henna mbawa munje won e bempeƴe gonɗe hakkude maaje to ɗum noon foti ko yurnitede keddorɗen koye ɗen ɗanle ɗe ndewani lawol to Saint-Louis toon kadi ko laana yuwi toon jamma alarba o ne jofi alkamisa toon to Ganjola kamɓe kala ɓe giwi koto Ganjol sukaɓe rewɓe e worɓe kala maɓe gon temedere aɓe tiɗɗodiri kan laana wonno fandare mabɓe ko yaɓande toon to leyɗele Europe ha tenti toon to Espagne saga 2 heures jamma ko nden laana ka waɗi accident e nder maayo ngo dañi noon hewɓe hen majjuɓe kono kadi hanki o ko goto tan yitono ɓandu mum nawa to morgue mo Saint-Louis jamma oɗo bedɗo hen o joyo jiitama kamɓe kala koɓe sukaɓe rewɓe tokosɓe en keɓani andude duuɓi mabɓe ɓeɗo kala gonno koye laana ka gam yidde ɗannade ɗanle ɗe ndewani lawola to geeci waya tone kadi ko dal yani to geeji wayi ko dal yani toona waɗani wahina nin zaɗa dal goto yani sukaɓe tato mbawi fabede hen nene mabɓe noon dañi gagnade hen nawama toon to hôpital caggal dari police kame sapeur pompier wawi fabade hewɓe hen kono ala kam basɗo hen fittande muɗuma to joual légal bitengal haar yallah tonne kadi ko suka almudo mo duuɓi sappo nottortoɗo Babacar Fall kam yani e woyndu andaka noon jeeyi sababu yande moye woyndu ɗum ko caggal ndeyi tan ha hiiri almuɓe kala garti payi e jangde mumen ceerno mabɓe ko ɗon noon teski yiyani mo namdi sukaɓe almuɓe holto woni ɗon noon almuɓe mbi jiyanimo woni kolliti o yeehi no woyndu to lotoyade
nde ɓe ngari ɓe tawi komo humba tawa wasi fittanu makko noɗo saa loskoji ne jokki ko jeeyi sababu yandemo e nder nduɗo hen na woyde toggeji waya taw kadi ko suka gorko mo duuɓi 4 kam tawa ene wara waɗɗani cité amo a tefesa taw koto plage gueji wayi ko hedde ɗon kanko no waɗi ko tisseɗa taw kadi tisseɗo jeeyiɗum ko équipe magnésisaire ko wonata ko waɗi pantalon boɗejo omo leeli omo hippi e dow nofuru makko kono kadi omo gañira laaɓi walla jaasi taw koye rotere ene wonde buhal ñamal ngal way kono ko dartinoɗo ɓen yinnoɓe yande makko kono hay pièce carte d'identité goto tawa kay makko laamu ngu noon ari toon ɓandu makko suuta nawat morgue gam loskoji jokkude oɗon fannu Ousmane Sonko gonnoɗo gardinoɗo landa Pastef hande o joguiɗo caɗele to banggue rafi mum no fewi e ɓeydogola ɗum ko caggal nde nattani gueddere ñamata yarata on directeur général taw kadi ko colonel Abdullahi Saar woni gardiɗo ko faade banggue on kaso holliti oɗo saa omo jogui kene tolno 40 févre gam teskede rafi makko ne ɓeydi ngabbude no fewi e rima noon wonande jaagoɗo ñawoji gendi leydi ndi ko fate banggue gurdam oɗo henna Ousmane Sonko ko nonne kadi avocat makko maître Ciré Clédor Ly e rima horeji leydi Sénégal kamɓe khalifaɓe diine kala nde mbawata haalde en beele oɗo henna fittande mum wawa faabede jeheten ko hatton to Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Samba Lo wonande mairie wuuro ngo commune oɗo saaha neeli yimɓe mum e dow boli ɗi wonande ɓen joguiɓe toon motoje Jakarta kami sarataji mum kala taw kadi ganduɗa ko liggotoɓe nde mbawata jelde beele mbawa heptinede e nder golle mum Amadou Samba Lo to Madina Gounass wuuro teddungo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar mi saminima kadi mi juurimama mi saminide naga bandiraɓe hettoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma Sar Abdullahi Saar kabruji men ɗo e nder wuuro men teddungo Madina Gounass. Abdullahi Saar maire commune Madina Gounass ɗeɗo balɗe kala ene ƴetti yimɓe yahoɓe e nder laabi ɗi gam ƴettude taxi ji moto ɗi ganduɗa ko dognoɓe ɗo e nder wuuro ngo kono gal nawoɓe yimɓe nawo boxuji goto ngal nde wawata wadde feere waɗa matricule muɗum manam numéro aji muɗum waɗe banggue ƴiɗɗi kala ha banggue terɗi kala e auto beele janggo e jaam auto so woni waɗi accident walla wodimo feeri e ko nandi hen taw ko ɓen wawi andede ko oɗo auto moto waɗi ɗum walla ko oɗo auto moto saabi ɗum saabino ɗo balɗe kala o yadude gendarme maɓe kamɓe ASP ji ɗi kala e saaha ɗe balɗe wuli jaw ɓe hen kala doga jaaha ɓe hen kadi nanggue goto kala wawa yebde ko foti yebde ko so lewru maayi ɗon de mairie mo Madina Gounass nde wonno kala saaha ceerno heewi wasiyade ɓen dognoɓe guila e auto ji moto ganduɗa ko motoji ponoji tati ha e motoji ponoji ɗi goto kala jaaho e beddaji ɗi yo yaaru jaam jaam ɗo no sukaɓene hen nayaɓene hen wadde noon goto kala yo yaaru jaam jaam ƴeewa yimɓe tesko yimɓe anda ko juuɓe goni e nokkuji ɗi wadde no goto kala wasa lorde bandum nde wonno kala loro bandum on ko kewɗo lorade e nder gurdam muɗum wadde noon ɗe balɗe kala taxi moto kewɗi hen naggama ɓe kewɗi hen kadi jooɓi fodde koye jamira ko kewɗi ɗi ganduɗa ngalano numéro aji waɗama numéro aji nde wonno kala saaha ene wawi automoto feere neɗɗo dogo yaaha taw yimɓe tinani wadde noon so feerima neɗɗo kam taw ene ande ko numéro naggam so andama ko numéro oɗo jeeyi ɗum ande wadde noon ko kaari dogno ɗum kaari jeeyi ɗum wadde noon kono kadi ɓen ganduɗa ko laamu ngu koddiri kala dogno automoto moƴƴi kala ko famɗi yo joom heeɓa duuɓi 17 kono noon soɗo kam suka mo ganduɗa ko duuɓi 10 walla 10 hakkude ndihen wadde on wawana auto moto ni sakko noon wawana hoore muɗum wadde caɗele kewɗe mbaɗi arde hen ɗum saabi goto kala andi place muɗum andi ko foti wadde waɗi ɗum ha timmi. Sar Abdullahi Saar en ciftere musidɗo Amadou Isaga Kebe gorko mo mbatto yo Allah hinoma yafoma haadama aljanna ɓoyen sakkanadema donadema en duwanima ɗenɗal ngal ɓesgu makko kala e kuuɓal Sar Abdullahi Saar buuɗal yurmede eɗen ketta ɗum daiman kala ñalawma fodde labde eɗen ketta ɗum hakke fayida cewmiɗe hen ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗeyto Madina Gounass fewde weltare TV weltare fuɓe andu diine ma Sar Abdullahi Saar. Amadou Samba Lo to Madina Gounass wuuro teddungo golle ma jooɗi peewi ko duwaniɗa musidɗo men Amadou Isaga Kebe en mbiya allahumma amina ya rabbi ya rabbal bayti toon to Ziguinchor to yin toon banimen debbo joom suudu Amadou Isaga Kebe woni Aminata Kebe min neddima duwaw an e ɓesguma kala ha toon to Mbotto taw kadi khalifa galle o ceerno Mamadou Kebe kam e dendagal
miñu men kala ton noksoɗa taw yen toona musidɗo men Alhasan Oumar Mbothia maran men yogay kabruji gendi leydi Mauritanie. Alhasan Oumar Mbothia, assalamu aleykum wa rahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سار Abdullahi Saar Kumpital men ɗemngal pulaar ɗo e nder leydi ko Mauritanie e ñalawma hannde o mawnde nogas e jeeɗiɗi lewru yarkomaa ujunaji ɗiɗi e nogas e tati gardiɗo hono leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani toon to Bruxelles o wawi kadi haalde toon taw ko discours makko e oɗo panel ko fate transition énergétique et l'hydrogène vert. o wi noon o bayyini leydi hono Mauritanie ene jogui kay o gartam tigui rigui ko fate hono casal bawgal waydede e kala saaha. o wi noon sembeji mum yeehi ma won ujunnaji 4 taw ko giga watt hen temedde 5 ene mbawi kadi kono ƴillitede taw kadi ko joni joni. o wi noon taw kadi ko fayi koye e mbadi mum situation mum taw ko géographique kadi e ngaaluji mum cuuɗiɗe taw guila oqiɓe mumen taw ko nande kono jamɗe en ene kala ko neɗɗo foɗata e ɓen kadi yiɗɓe kadi wadde ɗiɗon golle taw kadi ko marché mondial ko fate oɗo hydrogène vert ene tawe ɗo e nder leydi hono Mauritanie guila e casal mum hani e o gordo mum ko nande kono vert o wawi noon haalde ɗum ko sanga guddirgol taw kadi ko oɗo global hono gatto wayte mo from taw yuɓɓino ɗum kode ko union européenne toon to leydi hono Belgique. hoorejo leydi ndi o wawi kadi hono joddade e ɓen joom ngaaluji en yiɗɓe kay wawde kadi addude taw kadi ko ngaaluji mumen e nder leydi hono Mauritanie e ɓamande mum kadi on ɗen peeje ɓamtoje ngaalu e nder leydi hono Mauritanie wonande ɓen yiɗɓe kay wadde kay faggude mumen e nder leydi hono Mauritanie nde ɗum leydi Mauritanie ɗum noon e nder ko wanno kadi ñande hono nasade e taw kadi ko toon e joɗorde makko toon to Bruxelles ɓe mbawi kadi wadde toon taw kadi ko batu e hakkude mabɓe tawtan noon goɗɗum batu taw kadi ko jagorgal ko patulgal e cabinet taw ko président de la république Mokhtar Ould Ndiayen ene wondire kadi ko jagorgal foto faggudu hani e ƴellugol duɓugol biyeton Abdousalam Mohamed taw ko Sala jagorgal kono leydi kono Mauritanie ya garta ɓami pellital wadde jeloɗe e ɗin véloji ɗi foof joom en véloji en poti ko yaade toon to toon poti kay ko yaade toon to direction ya garta to gam ɓamde kadi jelode ɗen ɗum noon o wi wonde ñande jeegom lewru fandu darade ko nden golle ɗe mbawata kono fuɗɗade ɗe mbawa kadi kala joom weela wawta taw kono ɗereji mum kollitigol tawde ko jelode tawde ko weela mum foof kala noon mo ala nde on jelode ma waw hono dartinede ene teska e ɗin joni motoji en ɓe ko diftotoɓe kake janen e kala saaha ndi taw kadi ko nangue hoore kellaw ko yiide jomum ene yaaha ɓen rewɓe wakkiɓe sakkusaji mumen hani eɓen joguima hono téléphone aji mumen e jumɗo ko ɗon tan diftete taw ko joom motoji en diftoro ɗum ɗum adda noon ɓamde pellital wawde kay wadde e jelode e ɗin kadi taw kadi ko weloji hani e ɗin ana motoji. laamu leydi hono Mauritanie kañumne ɓami pellital ɓeydude ndenka e ambassadeur uji ɗo e nder leydi hono Mauritanie taw ko janiyankoɓe wonɓe ɗo ɓe adda ɗum noon ko seppoji ɓesgu leydi hono Mauritanie e wadde e kala saaha gam jaggante kono leydi hono Palestine ono junggo toon to wuuro Zoyrat yimɓe kewɓe ceppi toon to galle gouverneur yeeso mum e wiide kay kamɓe dey e kala saaha ndiyam wodani hani e kuɓɓam ene manque toon no fewi alay saago ɗen gueɗe mbawe kadi yurnede ƴeewe ko halko saabi hono ɗum noon Sar Abdullahi Saar ko ɗum tungu ɗon e leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon hono Alsan Oumar Mbothie mo Sarando gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde heɓlo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Alhasan Oumar Mbothia ndentoɗa kam ñebbe mabɓe ɗe guila dande ma nde wadeno dandam nde ni to leydi Mauritanie golle ma jooɗi peewi wonande tigguji ɗiɗi jibininoɗi toon to hôpital mo Nouakchott taw kadi ne ɗakkodiri ɓe mbawi ittede to capital Nouakchott ɓe nawa toon to Espagne hôpital Saint-Jean-de-Dieu ko toon ɓe nawa taw koye ndiwowa armée de l'air taw kadi koɓe leydi Espagne taw ko laala ndi o ka hinde médical beele ɓe mbawa serdede toon hoorejo jagoɗo gendi leydi Mauritanie Mohamed Ould Bilal Mashoud waɗi jonde mum nden jonde nden wo joɗodi koye c'était mission fonds monétaire international taw kadi ko yilliɓe nder leydi Mauritanie gam yurnitade golle dendaɗe hakkude wonande FMI kame laamu leydi Mauritanie no mbiɗa ni ko noon tigui hoorejo
leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani caggal jonde makko ton to Bruxelles dañi joɗoɗade e worɓe jomen ngaloji beele kay ɓen mbawa addude ngaloji mumen jenjino ɗum e nder leydi Mauritanie on hoorejo leydi ndi joftuɗo e leydi mum ɗum ko jamma hanki o sengi wi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali jagorɗo énergie leydi ndi o holliti kanko jagorɗo o holliti kanko madame Binta Camara o holliti jeeyi sababu kuppiraji teskaɗi e nder leydi ndi ko fate banggue guyka tenti noon camion ngaji citerne ɗo iwata ɗo ɗo fayata ɗo gueɗe kewɗene ɗon no fewi kene tolno e 19 milliard koppareje franc CFA taw koye fate banggue ɓeto carburant woni koɓe teski e kala saha guykane hen ɗum noon o yalti ɗum koye aya o haalirde gendi leydi ndi no 24 octobre o holliti ɗum ne jeeya e gueɗe caabiɗe oɗon fannu saabu o holliti won goto kay e dognowo camion citerne ɗo addode to facture tawaɗo toon kene wona 1 milliard goto pawɗo temedde 8 millions ko préje franc CFA nde fuya wonno koye 2022 kene wona capanɗe joyiɗiɗi facture ɗum kala ko facture aji guyka jiyaɗi ɗum noon firti so tawi kaɗo hen guyka ka dartaki kuppiraji courant gasata e nder leydi ndi Mali to leydi Mali keddotoɗen jonde hakkude gouvernement mo leydi Mali kame sifande Alger 2015 taw koye cetal moɓodirnogal sembeji mum beele jaam dañe e nder leydi ndi taw koye cetal CSA wonande ɓen moɓodirnoɓe caggal noon dañino pelle ɗiɗi jaltuɗe hen ɗen goni hande rébellion taw kadi ko kala saha felɓodirtoɓe e koninkoɓe leydi Mali ɓe faama kono nden jonde ɓuuri teskede hen ko rewɓe ɓe kolliti aɓe jaadi e laamu transition kame jaam ha jaam duumiɗo wawa jeeyede wawa tigui tabitade e nder leydi ndi Mali CNT eɗen gandi ko cetal walla mbiyen ko laamu hakkuderu kam woni ko lomti suudu sarɗiyeji ndu leydi Mali caggal nde o yowa hecci hanki o balɗe 30 on biteɗo Boubacara Siddiq Talib Sidi Ali o holliti o acciti golle makko lawol gotol ɗon ɗo cetal CNT jeeyi sababu ko yowedemo balɗe 30 o holliti omo jogui kayit dokkirowo yamirore omo jogui fodde wasde arde balɗe 19 kono o haalani ko jeeyi sababu kanko noon jeyno sabadu yowedemo ko wasdemo hujjade hujja leppuɗo ɗum jeeyi mette noon waccori kisa lawol gotol haɓade seɓɓitiɓe e janguji e nder diwan gawo kame anifs ɗum jeeyi sababu noon diwowa ka leydi Mali hanki teɓɓiti otoji ɗiɗi pick-up taw kadi wonno hen ko ɓen seɓɓitiɓe joguitiɓe armeji yinnoɓe fewdude jangu mumen faade laamu leydi Mali wi armée leydi Mali konin koɓɓe fama sengi wi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry ko fate banggue fitinaji e wargoji e viol bannoɗi taw kadi ko 28 septembre 2009 e laamu Moussa Dadis Camara guila noon ɗiɗo dumunaji kala ko seedeji gonno e hettede e dow sifa ndiɗon mbaadi quand Moussa Dadis Camara ɓen kettete ko 6 novembre fandu so jomiraɗo haaji sengi wi to leydi Guinée paɗen koto leydi Côte d'Ivoire ko sergent chef police kam fawa jungo kanko noon jeeyi sababu fawedemo jungo o darima yeeso tribunal militaire ngam fadde ñawore makko ñande 19 lewru octobre ko nden o yeeyi armée makko on armée mo hutortono ngam wadde mo sifa mbaadi armée o ko gujjaɗo o yeeyi ɗum ko 400 000 francs CFA caggal loskoji nde waɗa e makko ɗo saaha noon ma o andu no foti duuɓi o jogori lelade e nder kaso to Nigéria gila tan wo toɗɗa 25 lewru février e nder nde ɗo henna hittande gilde noon landa PDP mo Atiku Aboubacry kami landa goɗɗo kala ene jeeha tan toon to suudu ñawore towndu wiyandu cour suprême ngam wullitade oɗo henna Bola Tinubu Ahmeda biyaɗo gañima wona gañiɗo tene kadi wawana leydi ndi hanki onon cour suprême taƴi ha laaɓi holliti yoɓe ɗacci o golla kanko woni lamɗo toɗɗaɗo Soudan kaldigal ummitima
hakkunde Abdel Fattah al Burhan général laamiɗo leydi ndi hakkunde muɗum e goɗɗo mo serti yiyande taw kadi on hande koɓe ɓiɓɓe baba woni Mohamed Hamdan a Dogolo jonde mabɓe noon joɗima toon to Riyad taw koye ballal Arabie Saoudite kami États-Unis de Amérique ken wona joni lebbi 6 pelɓodiral gulgal jaw ha waɗi ujunnaje jeenayo neɗɗo heddi hen ken wona million ngaji hewɓe dogi jalti leydi ndi ngal kaldigal noon ne gasa jaam wawa dañede hakkunde mabɓe to RD Congo Afrique naaɓe rendidinɓe sembeji mumen ngam walloyde leydi Congo ha yalta e caɗɗele e pellodiral to Nord Kivu jeeyi sababu ko ninke goto jarte Kenya wasi hen a fittandu muɗɗuma jeheten koto Maroc tonne kadi ko to leydi Maroc ko seppoji mawɗi mbaɗa toon to Rabat ha e guure mawɗe kala jeeyi sababu ɗin seppoji noon ko wullitanade Gaza ko watte mum ko gueɗe cofɗe ɓe jiiɗa yiide ɗum tene kadi ɗe gandi 2020 moƴƴitinino gondigal hakkunde leydi Maroc kame Israila kono kadi ɗo saaha finaɓe to leydi Maroc ne kollita mette mumen faade laamu leydi Israila to Tunisie président de la fédération football gendi leydi ndi kam nanga wedda e kaso jeeyi sababu noon ko jaagoɗo coftal ɓalli taw kadi ko fati e banggue gueɗe a mbu ñaari ndi o tuuma koten tumane meɗen pulloyo koten tumane meɗen pulloyo koten tumane meɗen pulloyo kabaroji men jolam jaberi jeheten ko ton to leydi Russie wonande yaadiɓe représentant de Hamas kame Iran dokkodiri aadi toon to Moscou laamorgo leydi Russie jeeyi sababu noon ngal jiidiral toon mette mawɗe no feewi laamu leydi Israël yonnani ɗum hay seeɗa ko jeeyi sababu leydi Russie ne jaɓa yaadiɓe Hamas kame yaadiɓe Iran ne mbawa fottide to leydi mum jagorɗo leydi Russie holliti ko ɗon ɓe pottiti ngam kaldigal ko fati banggue caɗele tawitetto Hamas kono kadi ɓe jiidirani e hoorejo leydi ndi ne tijja noon Mahmoud Abbas ne gasa ma watton jillu a moɗɗoma Palestine guerre Gaza Hamas oɗo saaha jeeyi sababu gila tan jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ko ene tolno e ujunnaje jeeɗiɗo fittandu woni ko itta gila tan kene tolno joni balɗe nogasa temedde jeeɗiɗo fittandu yalti temedde jeeɗiɗo fittandu woni ko heddi e nder dingiral wolde taw kadi koye reeda Israël naɓe faade toon to Gaza wi jagoɗo cellal ɓalli a leydi Palestine Cisjordanie ko nayo Palestine naɓe mbara taw kadi jeeyi sababu wardeɓe ko reet israélien ɓe tumano ko yidde wadde jangu mabɓe taw kadi koye dadiɓe ɓe gendi leydi Israël Espagne jagorɗo Espagne de droit de soso holliti oɗo saaha erango makko Union européenne nde wawata tajje jokkodiral mumena taw kadi koye leydi Israël ko nonne kadi jagga tigui sattere fawɗum e dow Israël ngam Israël ko yoɓɓoto pittali yimɓe toon to leydi Palestine. Joe Biden hoorejo leydi Amérique erima Israël feere kala nde wawi wadde yo rento pittali civil en ɓayde nawi ɗum ko ittoyde pittali commandoji ɗi Hamas ɗon ɗo Israël fuɗɗi nadde keerol toon to Gaza ngam yidde kay dirguitoyde pittali ɓen Hamas naɓe dariɓe habtade leydi Israël. Union européenne to Bruxelles ɓe eurima wonande pause nde dartoto ɗeɗo bomboje e kure e kala saaha ha balle ɗe mbawa yettoyade toon to Gaza. caɗele hande teskaɗe toon subaka hande o to Syrie ko reed américaine woni ko bombi ñiɓirde Iran naɓe taw ko wonnode toon to Syria goto wasen fittandu mum kene fotto wonde no gasi go neɗɗo gañima hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon jiɗo moon sehil moon
Saar Abdullahi Saar mon dulumaji kettimalaki jam yo jamalla hira nena nyalawma jango man kettoyo kabruji mon e musidɗo mon haali Abouba so tawi kaya ala ko faddi